Allô, boy Malik. Ça va boy? Addi. Mais boy anka defena mawdo. Acce kam de. An ñantet boy gëla mat so ha joni. Non. Mais boy comme dañ do problème urgent. Waaw totuno kam ñantet kalis facture. Zoomi dum nabi. Boy Barça bonani kam Barça billahi. Esa problème 20 000 dañu kay boy mballa kam hen. Boy ko mbiɗa ko boyaj ala. Non. Boy ko mbiɗa ko. Boy sa adda bone ma wadde. Billahi instant fawat compression te il faut yo kalis o. Boy antan jakar non. Boy joni min no mbaɗanmi. Boy min naate problème de. Moƴƴi boy ala problème momin noddaka Amadou baba an jooɗi ɗo ça va seydi alhamdulillah jam ɗon gueyi ɗan bisimilla aɗa jooɗo jooɗo men no sowi ko dogoto maal ko jam bon ana yoɓi ko facture walla siwa facture o janngo inchallah jimmi ɗum noon non ad facture am yam yoɓno hono kila hiccen tottuma facture ha joni a yoɓi yaay quoi non janngo mami naw ɗum inchallah janngo non ad mo yoɓ ɗum Amadou wona min jeeyi facture am jeeyi galla tottam kaalisam mbiyami yoɓoy ad facture am bilan nanani haydara nanani hoɗum nanani ko kalanomi téléphone ko wala min ko wondime téléphone noon waaw facture o koko manque de hanki jamma mi sellano ko ko mi jiroteno joni gañmi mon wadde dérange ani nenam jaami hôpital hembe bindani kam ordonnance hon foti bindanma 20 000 be bindani kam 20 000 hol ordonnance hanki jamma ñarmi fof comme jirnodo sellude hande kigel comme dañno match ko dum dag jarno fof ujunnaji nayi ordonnance fo jarda dum halade e joni jirnodo sellude nder jamme rek joni hot facture o facture pharmacie o man so bindani ko ma be tut kay weddima dum e law mi garatnde koye law beddima koye law oto Amadou mi ñagri mom Allah wottoñam e fattami halam a ligganakimi a addananimi min warini waɗi warañedam haddañ kaalisalam mbeɗa yoɓoye facture am tottam jiɗɗa ko a wawa ɗum heɓ accu mami lijjitane kalis wat sese mi haalnamata hande wat sese mi haalnam accam am sabi Allah tottam mi lijjita darmi haalde ama tottam haalisam mero kalde ama tottam haalisam ama meeɗe mer ama tottam accam woto heno accam Baba gaña Baba bet acam paling ñama yaay Kalisam barke Rasulullah billahi mi wala Acawru ana cawru baba gana acawru bondan burim dol Jon kura gallam kuppe sabo bi haram gallo kam gallo wallahi accim ma andok joni min ni tan gondirami Ahmad liggirtaaka somi liggimi jawdam kadi o ñaamay ɗum hono wonirta nder o galle o kam a accanma carrément wona nawi sawra a nawi sa joni téléphone ma a heɓtata a wontama heɓ o de tawi ko kaldiranno pour kal dewe a wontama heɓde la ilaha mi andir
Miri na arsam mo tumani henta. Bisurno mam. Soxla jam. Jinno mi kam balla kam tan sabi Allah defana kam bottari min yewoy nenam. Gila hanki muni kam nodde min dum hande simi hejji mami ar. A wallat kam tan sabi Allah defana kam bottande. Simari mami yottin hirande inshallah. Jalika ana welide. Ana dandi hoore ma. Ko min defantuma battari. Hade ma yaade yewude nene ma defa battari ma hirane ma apara e liggey gal nde pudda yaade yewoya nene ma mi wonani do mad defan ma. Mata yoɗimde machallah bon mbiɗen ndi casino ma waɗa men intéressé quoi mamen ƴette film o mais noon gueɗel gotel ñaguimami sa yi andu hoorema woto haydara jaranma fijirde hoorema walla tottude hoorema saabu image par ce que ɗum koko yawtata hande kala ko waɗa janggo ko haaltoyte te jang ka jogoto sukaɓe ka jogoto tout ça haɗa wawi wonde hunde foof ɓima en wawi wonde hunde foof janggo kono il faut ndenɗa ko heewi par ce que milieu ala ko ala hen d' accord ɗum ɗo ɗa jinno waɗdem conseillé hatma yaadi ok merci beaucoup Merci Djibril. merci Walla ana yiyani kam no jiɗirɗa yaltirde ni ko noon jiɗirmi yaltirde mi defananima de defan hoorema Ay penda a wallat kam tan hande tan tiki anni nenam o noddu kam hande so wona ana sohla o deride min defana to hooram hade ma yaade ƴeewode nene ma def battari ma ndi nde puɗɗa yaade mi wona bindanma te won ɗum ɗimmi anda hoorema a hersani hulani anne arga an ko kaldanɗa ko fu mbaɗɗon ko nefrat wona wiyama ko mo yahata yumma ko yaade fam walla wonama noon wiyima baba na kanko resa e galle he ko kanko foti defte hade ma yaade yaltude walla nooru yaade yumma kay defa defgol ma ha parande puɗɗa yaade an andi holi haaju makko to tolle yumma ko kanko desaɗo ɗo e an jibinaɗo ɗo mono poti ligge galle o nani wir no jewden seeɗa haɗa kam yaade quoi hanki wonko Jalika wimi e nder yewtere men minen ɗi hen sahawɗo dal Jalika wi kam koko yiɗi res debbo goɗɗo comment bay nenam runki tan rokkuti jam Jalika te Jalika ko hundi ko ala ko wa hen Allah fawim ɗum so Jalika noon yi ha watti pusde min yom res debbo goɗɗo min cikkimi tan sum hulani hanki jippitomde mbeɗa haalde nenam par ce que won bagi mo rokki nenam garimde en haalnem ɗum rutti wimi taniragel ɓurnim bagiji mo tottete ɗi ummim ɗonet jimi Jalika aussi wi kam yom res debbo goɗɗo mbimi soit gueɗe ɗiɗi tan mbawa wonde dawimde hanki eɓe kalda ɗum kam de o ila kallimde e ndenam ta o nani mais ha wimi hen ngabbimde dow kanko dow o wonno ko dal ko jara ha jurmi mom ndeysan oy woto naate ɗum ko peeji rewɓe sa naati hen mi yiyanima ɗum cikkuɗa min wima noon ano joni kanko cikkuɗa ko bindanma haaju galle o so ari haajuji mum ɗi fof musat kanko wi komo ƴeewoyata yumma ko andar haaju makko tolno yumma ko yoya ano payat to defur toon defa baba min sehilam komin yaltoɓe hande komin waɗi programme men ha payi
sehilma o e an o fof haaju galle o ɓuri ɗum kanko wonto yahata guila o naati galle o ko kanko liggoto wona hande o wiimo yaha ko an o woni ɗo hanki dayanimo nde holno mbaɗanno baw noon o liggota ko kanko resa e galle he ala ɗo poɗɗo def hay soko haaju yonti so defowo ala min mbiɗa wawi defde kono ko an o defata an o ko an o defata kanko yahata somo yiiɗi yiidude yummakko anda ko wiyata yummakko Jaliga argay Namba. To mbiɗa ya Min noto yo nenam. Ya yo nenama wona mbiɗa kadi yew ya nenama ya sa yimi salmini nenama Ba bobu tan mi yettina. Kongolam ko kongol hayre so mi diidi ala mumto hay goto rewɗo an rewɗo rew fede lambe rewɗo baw noon a woni no o haddina o fuɗɗo yaade min komi jogiiɗo haaji mo foti yaade min haaji ma kadi dow ɗum min o sohle ma min somi sohlima haaji ma fof o pat an ma defanoy gorko ma mbiya defantamin hoto pawɗa ɗum walla wona desoyta ɗon makko ni ɗe kecce ko ngoni Allah wawa ciiɗu wawa ono yimɓe tan hankkandi aɗa woni e galle moɗon sabatana yi oɗo hankkandin ko mbaɗanɗa ko poɗɗo goɗɗo fotno wadde fof mbiya hankkandi ma mbaɗanɗa hoto pawɗa ɗum oko debbo desa toon no mani waɗi insisté noon omo poussé mi hen kono ɓernam nde jaɓani ɗum te no jiiri mom ni ndeysan o ala espoir e gurdam makko yagar makko ko tasi kanko ɗo woni ɗo ɗo jeggi o metta sowade aduna himi galla men dal dokkanimo jaam comme no mbiranoma am ni surtout nenam joni eto tan ndara miijuɗa e yiyande ma Jalika ko an resi ɗum mata o wiiri noon ko moƴƴere makko ƴeew etade ko wima o ƴeewa wadde ɗum saɗa wawi de min ko ɗum mbaɓe mbimami te sammi parani pour resde ko goɗɗo Jalika hen rokkimi jaam en muññim en suurima mbiɗa waddude ma e debbo goto yahango mbiɗen tamminon hoore mum tan mais wona ko ɓewa nani noon conseil ma ani wona ko mbiɗa ko Nene? Naam. Mine ngannoomi pour layandema solution o min dañmi. mbaɗ jam e nder dewgalam he. Ko jam kay ñinnoomi ko Jibril resta lembel. lembel Nene holko woni Nene Jibril sa yiɗa e si min yiɗi yo waɗ ɗum pour min mbawa dañ jam nder wuro he. ko an ƴetti haala ka mbiɗa aɗa resana Jibril lembel walla ko Jibril wima ina yiɗi wadde lembel Min kay min yiɗi Nene nda ala haaluji ɗi min nanata nder wuro he. an aɗa selli ana sellande an ka kangaɗo hol fof no debbo desaɗo miijorto ƴewde debbo goɗɗo ina humano joom galle mum ana sellande Efenda majirimu ko ga gonɗa hande de ma en ñam ko weli machallah yo wel wayano wayanno ni tawde gonɗo ɗo no kam kañum ko ƴaggude mum ti tan waɗanta yimɓe Efendam nenam ko gonduɗa aɗa selli ko musanma Nene mbeɗa selli haydara heɓanima Nene Jalika no wonire galle ni ina foti ɗum sansude Jalika yo wonɗo ormo wela yaltat ormo wala natat Jalika holno jooɗirto ha oɗo waktu hino wiyam yomi saggin battari ina yahana yani ƴewya yummum ɗum ina foti wonde par kanka mo anda mata min komi princesse e galle he
ɗo woni hamin coow ha babam nani amen wi e wonde mami defa battade par la force te min sehilaɓam hannde komin joginoɓe rencontre komin fonnoɓe yaade ɗum hini yooni omo ƴeewoya yummakko waɗa ha golle makko e hawgayno o yahata yummakko aɗa wonde haqqille ma cikko a wondani haqqille ma holno miijotoɗa ƴettude debbo goɗɗo aratan ɗum Jibril holto fawi hol sababu hol dalilu muɗum nene wona mi wima ginnani wona ko miijiɗa ko hen ɗum fo mi wima ala haaluji ɗi mi nanata nder wuro he nene te il faut mi yillo solution nak nene ɗum tan mbawmi waɗ holɗin haalaji bonɗi kay jinmi andude ko holɗin haalaji bonɗi ɗi ɓe mbiyata e maɗa ko ɗum jinmi andude an aɗa andi ndeseɗa a ala ɓiɗɗo ko kala ma wi'e wayni ko an rokkata hoorema te min si tawno ko min rokkata hoorema mi waɗi ɗum te nene Ramata o yan haɗa andi jikko mum ala ko wiyata kam nder wuro he yeehi ha jeumo o waddu hen pende kam ne alata ko waɗata kam wuro he ni hen mi jaksa ha mi anda ko potmi ko lay nda fayde joni ɓiɗɗo ko an hokkata hoorema walla ko Allah hokkanma ɓiɗɗo ɗum de kam ko miijiɗo o yejjiti nda Allah hino wodi kamɓe ɓiɗɗo moɓe jiɗi ɓiɗɗo jamma ɓiɗɗo ñalo ɓuɗɗo subaka ɓiɗɗo kikiɗe ɓiɗɗo o so ari eɓe gandi kamɓe ko wonata e maɓɓe kamɓe est ce que ɓe gandi ɗum kanko biwo ɓiɗɗo ko ɓiɓɓe ɗiɗo dañi ko hannomo dañi ɓiɓɓe joyo ko kanko hokkata hoore makko walla ko Allah hokkatamo boni yoni kay o lelo hotan ko ha heure belɗom o finata ko 1 heure 2 heures o yimɓe bottari nani o fasna ɗo ƴaggude makko o totta yimɓe gila o resa ɗo ha hande holko nafi ɗo o waɗani ko foti wadde ndefu ngu o waɗani ɗum yimɓe hawgayen onon rewi yummakko woni holon mboɗa haalal wiye wonde ko bamma wi ya def par force aɗa jogui haajuji ma sappo e jeeɗiɗi poɗɗa yaade ko wona wonde ɗo e wañi he aɗa defa ko waɗira ɗo e galle he ɗum aɗa andi bamma waɗa ɗum ko caggal am luuti jibinte ko caggal bamma hami yaha joni mami forƴidir ɗum e bamma so Allah jaaɓi anani nene mbeɗemi saggina noon kala ko ñamɗon gandi ko ɗum dañƴon mboɗa andi nena mboɗa andi kono noon ɗo joni kam ƴeew fittande yumma a yi ƴagguko makko ko wona yino mbawi min foof mi yoori mi wi kos hay goto anda ko nandarmi saabu ndefuji makko mettuɗi tawde kam hande kam Allah wallima kam aɗana e wañi defan yumma ñaama ha haara welto so ɗum ɓenni pawana kam hen lowol aɗa andi wayri yarde ata e ma ay kay jaɓiri yummo mboɗon nder nani onde mun ɗon tan a majjiraka jikko mo ay ñanden hen komi jahnoɗo hôpital mbimi dar mi rewa marché mi sodaran ɗum wutte hande tan min mom jam tan jillotomi tottumi ɗum ha waɗi du'a mbimi hande de momi waɗi ko moƴƴi noon gartumi Jibril jippi mbimi dar mbeɗa wonno kurti tan meɗa fewno bottare mo ɗin fof ɓe jiyani kam noon nan mi hendu wiya teddungal ngal mbanmi hembo weli esi taniragel ɓurani ɗum o mère mo jiimi si Jibril danani ɓinguel mi dañta jam wuro he te mi wawa woppu dewgalam dewonga kam woppata min dal o solution jiimi Jibril dal il faut rese lembel andi kalantumami ay min gila nane ha joni aɗani jiiɓa hooram de gilɗi hooram ɗi fof a jiiɓiɗi a irtiɗi joni ɓayde ko ɗum welma gila nane aɗa rewa aɗa refto aɗa rewa mbeɗa humana Jibril no humana joni anan no mbatten ko ɓuuri yawde e yaccade ko ƴeewoy rewɓe nayo gadda kumana Jibril e jamma goto ɓe kurto haala ka gasa ay nene anne ɗum mbiyata kam mi saftu Jibril min noon ko jinnomi jewtiden sabu mi yii ko woni ɗo e galle he ko kadi won hen ko puɗɗimi famde an noon ko an kaldanmi mawɗo ŋatata waare ŋata gacci ayi won mo no walluma e puccel mawno deerel taw wallatama e gubbal muɗum
e jom suudu ma oɗo mo gadduɗa ɗo fodde ko neɗɗo tampa e neɗɗo fodde ne nanda e neɗɗo ne anda ko desaɗo e galle fodde mum e galle ko ɗum hokki ɗo ha timmi ko nehiɗo ko pamɗuɗo ɗemgal omo andi mawɗo tinno e makko nanga e makko juuɗe capantati andi onon yontande ndeɗo on jiɗata on gowat neɗɗo yo teddin gondiɗo mum yo hormo gondiɗo mum dowɗo ala ko wima ala ko wanma on debbo walani ɗo jimmi wiidemo noon ko nangue makko juuɗe sappo so tawi teddinoɗamo ko laabi 7 ɓeydu hen tati wona sappo hay goto oto walle puccel mawno deyrel puccel mawno deyrel waɗatma tan ko gubbal ko gubbuɗa fof yonata nangue joom suudu ma toppitoɗa joom suudu ma pamodire min de omo rokkimi needi omo rokkimi fodde ha timmu ɓiɗɗo debbo immotoɗo subaka law yetto wona e liggey muɗum salmina mawɗo wiya mawɗo jaam waali donc neɗɗo teddude ne ha neɗɗo moƴƴi ko yonta ko weeɓani hande yonta oɗo ko hande ko ɗum dañƴa ɗum noon tinno e joom suudu ma nangga e joom suudu ma juuɗe sappo pamodiron debbo kokol famodira e galle so famodira e gorko mum kecce komin mamtata e joom suudu ma koko am ɗum andude ɗum noon tinno ɗo min ɗum ɗo ala ko mbaɗmi hen ala ko mbawmi hen ayi nenam waɗat ko te Jalika ñamloran ɗum ɗo e galle he wonɓe e gallo fof en gandi Jalika ko neɗɗo tinniɗo debbo tin liggey gallo fof kanko liggoro ɗum kanko defat kanko guppat kanko waɗat fof kala ko debbo foti wadde e nder galle omo waɗa ɗum joni o wiyla probléme hoɗum yami sohli quoi yami sohli ko wona Jalika rokka ɗum hoore mum pourquoi o jaggire no jaggirani sabu abude tan o ala ɓiɗɗo ele tan kanko rokkata hoore makko ɓiɗɗo ɓiɗɗo kay Allah rokkat ɗum man neɗɗo watti rokkude hoore mum ɓiɗɗo mais o naati e dewgal o waɗi ko foti wadde fof ɓiɗɗo arani taw min mi cikkimi noon fotan ɗum yennirede te pourtant ala to yahani ala to safroyaki o waɗi safar turko o waɗi safar ɓaleɓe kono haydara gasani taw so a yontude ko nenam foymi pression ƴeew tan to yiɗɗo nannudem ƴeew tan to yiɗɗo nannudem te min parani pour naat ɗonete hundi fof hundi jooɗani fewani won wat humilié Jalika sababu tan wawa dañde ɓiɗɗo oto nanne ta yiiɗa oto nanne ka wawa oto nanne ko ɓendani e ma hunde nde welanma ko ma ɓenda e ma nanguira ɗum no fotiri gaddira ɗum no fotiri so tawi o forsima a welaka a nanguirta ɗum no fotiri hay sa addanama debbo kanŋe a yeeboto ɗum noon nenama en anda ko gondi kamɓe nenama en gondi ko ñamale natte ñamale piyeyanke ñamale piye inde ene ƴefta ene pawa ɗum e ma ha debbo ma jibina ko yiɗi ko o rowima addanma ɗum tawa ana yiiɗa tawde ko ano jogoto so Allah jaaɓi mami haalde makko mami haalanmo kadi ko foti nande ko nenama en jakorto tan ko jibinde ko ɗon noon tan weeɓiri wona jibinde no resirde way sattude ni ko noon jibinde way sattude oto ɓe jejjiri wona mballa ɗum gaddanɗa saka so fawama tan jibina ɓiɗɗo ko Allah rokkata yoɓe gartir hakkillaji mabɓe ɗi jam kirɗo baba ngari kirtude
bale bismillah bismillah oɗo jalika koy jalika wi haare yo allah hokkumin heɓtade mo har kay e gacce bonɗe hannde moɗe o wawata hirtade hollen gacce bon de so wi haari forcetake bismillahi rahmani rahim basalle ma ɓendani mi anda ɗum ɗo ko safata basalle memani jeyga ni ko yiyani jeyga ni anne to tolniɗa ɗo hande te boni a bonnini diwlin a bonni nebam aɗa andi an a jangginani oɗo ndef ɗum ɗo kam aɗa andi ɗum ɗo kam ɗuñani ɗo ɓurra hirtuɗa baƴƴumi haare haara kay sabu welani allah mum seedi min so wonani ɓe heeɗim ñamata feere ngel ma ngel han ma ñamde mama billahi leloro heeke ana bonni o bonnirɗa oɗo ko a hollani mum no defirte Jalika pourquoi hirtay mi heɗani Jalika min hadma ko hirtade fof mbeɗa andi ɗum te Jalika tawi ka juulɗo il faut jawa Allah faw makko koto heɗa haallaji yimɓe ha calɗa ñamde walla calɗa yarde walla calɗa ɗanade min sa ñamani mi ñamta sa yarani mi yarta sa ɗanaki mi ɗantako oto yejjin noon wona ɗo e galle tan no mayata oko cukalel o cuule ko cukalel kay kala ko ɓen mbaɗi fof tan ko ma bonnita baba jiɗɗa wiide hirande welani ɗum ɗo hay goto wawa ɗum ñamde ɗum ɗo woni babum wadde ni tan ni ñande fof ni mais il faut mbatta hen ñamde quoi parce que ko gunduɗa ko a fawa ɗum hoorema wona gacce wona hema idi Allah fawma ɗum pourquoi jiɗɗa wadde ɗum probléme te wona probléme ɓurno ko sadde Allah waɗinimama ɗum woni jellal aɗani ya hajuji ma sans probléme Allah waddimi e gorko mo jiɗɗa gorko aussi eni yiɗma pourquoi jiɗɗa ƴettude goɗɗum mbaɗa ɗum probléme taw wona probléme yaya mo tefta ɗum cipri wona mimi mi heydani komi wasi heeɗu tan mi saftu borongol jaggi kam ɗum teki ko ɗum tan wona haydara de wona yi hande mi ñallani ɗo ɗum jaggi kam tan mi artu saftu meɗen jeli kam min noon sinsa kam wona ni yarade walla ka nande kalda noon ko heɓa on layden minen kalanno ɗo e salon barka jam ɓol e pawo ko an tan o hooli kala ko mbaɗɗa en welima te ke mbaɗata ma ko ɗo e galle fof noon way musdam en muusim ha ɗon wawa haddi baba de ko sehlanmo wax dëgg yàlla te sinnu saga makko min yata hay lukku bon hema kaɗemi quoi mais mero rontu famdi nene tan wopp ɗum rek woto jaggu ɗum merci mais jeen kirtoɗen s'il te plaît hiɗani oɗo tikkude so wona ɗum tiggat woto tikku way anne wona mimi saftu tan ɗum tiki mbasmi ñaam mais il faut jeen kirtoɗen par ce que min kom keyɗu aytoyake naɗa caɗele jawten jiyan toon janoɗen tan ma ñaam c'est sûr d'accord fan ɓufto waɗi jiyan woto ɓoyde mi haytete non ɓoyta vite fait d'accord yawde voilà
Penda. Mana? I mean Penda. Princess mutu mi an yinnomi ko balla kam suɓana kam maram ka mi fot def bottari te ni hentene mom annam do hande mom mi fintan mi sawrani wallam tan sabi Allah arge Jettu lahal ma subanam tan mbimami anne ɗum ɓoyani princess anne jettu lahal ma ande fijaani angkam Jalika angkam tapi ada kuma bindan ma minggu min subantuma maaro aya non fat ay haldude ma non koko yonti que ça soit la première et la dernière fois attambere jodi ar yeyim subane maaro de tawno ka puyda anda hoore ma ganduda tan ko danade heure mo belada pina heure mo belda ngara ada dago ada wada ko welma mimi wona bindan ma e galle he ani karantumami ko a wadi nyen hen do e weli mbiya hande yomi jokkit mimi wonani do bindan ma bara defan ma de hay dammuhol so adda may galle he sa nehi dum ada dokko dum goji ma jibinane addan ma Penda homba laydata hombo moy ma an de tawno on gonat bomi oron jara podde oron bada ko bela don oɗon jiɗa hanqinde yimɓe ɓe ɗum tagi hay so ndesama pour jibi noon ko probléme an Penda subana mi subani ka addi hen ka haala fo Penda an haɗa ɓurti de yo hello ma ngo yetto Penda anda hoore ma Jalika ɗum ko woni an ko woni hey baba ngarmi tawmi ɗum ɗo hina jooɗi subanam maaro mi suɓani jeri hina kam mi wawa jibin an ko addi ɗum ɗo hey an kalda ma ren takama Penda ha Penda hadi ko jeri ndiri su ko mara jibin para ɗum oɗon ko ndewɗo no ko ɗum ko woni ko ɗum kulani woni ma ko ndewɗo no ka haala ko woni ɗum ko woni anda ko woni ko to tolni min jibi aɗa fiyam ko waɗi saka fiyam ko haali ko hay so an haala ɗum fiyete ko wi o de nda suɓana maaro tan hay reedu bondu ala ko heddanoɗo ɓiɗɗo debbo o wimo de an ka kiitaɗo a jibinta hay soko mbaalu so addama e galle leppitekom no foti addande ɓiɗɗo naggam ala fof ko heddi ko haali ko noon woori ko haali ko noon o yennani mo haali ko gonga o haali ko waɗi o yennani mo yennude neɗɗo e haalde ko woodi wona gotum ay ko haali hannde ko so haalti ɗum mami amen makko aset ha alet ano nde taw koye doom jabbuɗa mami yeɓe dowma ko ɗum woni ko ƴeeɗen ɗum yettaki taw ɗum arani taw eyi an holko woni probléme o bawam no foti firdem sababude Jalika o fotani firdem sababude o so wonno ko foti wadde ma wonɗo henne omo ɗum kono ay oɗo noon ummanade mo yonti galle o yaltata ɗum e ni walla e na sabu ɗo jibril nanna ɗo kanko ne ko ɗono nanna anani deƴƴu ɗum ɗo ko min réglata ɗum so Allah jaɓi hey artir hakkille ma Jalika immu oto woy hey artir hakkille ma sabu mi nani ko kalton ko fof ala hen ko mbajjumi fof mbaɗɗon ko nufram hen immu ɗum koye haalande kanko e joom galle ma o e yummakko fof ko kongulam yahata e maɓɓe ko kuugalam yahata e maɓɓe ko waɗi ɗo ko jiinoɗo yi nannoɗo nani mo wonnanano wonta yi Jibril kalɗa kam ñanden ko mbiɗa kam Jalika wima ya waɗ deuxiéme femme ya andir noon min to banggalam ya dañ hen par ce que ɗum ko erreur kono a tawti kam e miijamo Amir aɗa andi aduna hande ene haɓni yimɓe joni ɓe sikki tan ke fuɗɗi yejjidde Allah ɗum woodi quoi par ce que debbo a resta ɗum ar Allah rokkan ɗum ɓiɗɗo tan cikka he mum woni walla
gona e welsindaɗo ɗum min kam gueɗel goori tan kalde mami min so tawi ɓiɗɗo e debbo goɗɗo jogori ɗum dañoyde mi wona Jalika andu mi jogorani dañde ɓiɗɗo par ce que déjà min parani pour yiilade debbo goɗɗo woto joom galle ma hay tin kala safara min ko mami waɗa hen ko fodde bawɗam mata ko lellude fof heeɓe ɓiɗɗo ɓiɗɗo ko Allah rokkata min sinno ko sagam taw wona ɓiɓɓe ɗiɗo joguimi ɓiɓɓe ɗiɗo ɓola joguimi debbo dewel gorel gasi gaddomo ɗo e kanko sinno ko sagam wona mi abdana dañani ɓiɓɓe ha heewa walla ko Allah rokkata walla ko min o rokkata hoore ɓiɗɗo wona longueɗe ñiiri sako nokka ñaama so welama gukkita ko Allah rokkata ɗum noon artir hakkille ma o woto suno e ɗum sunare moƴƴani e ɗum so tawi a sunnima ko arani andade arata hono sunuma gasata ko ɗum mbimani tinno muñ ɗum waɗi wattata oto sambatin oto tembatin yayam noon nen forsemi Jalika nen forsemi te côté Jalika sax mbeɗa faam quoi peut être pression mo fawte o surtout nenam pression uji ɗiɗi mo fawte o ɗino tampanimo addi o wi yomi yama resoy debbo goɗɗo ɗum faami ɗum e makko kono yayam kam wi tan min yomi yama resoy par ce que Jalika wawa jibinde mais hunde no woni tampinde nenam te mi anda fof ko dañi hen min ɓiɗɗo ɓiɗam ɓiyam kanga ko Allah rokkimi ɓiɗɗo on min wona min somi dañani ɓiɗɗo foti yittude Allah kam kanko dañi ɓiɗɗo o dañi kam o dañi pende nen galle min Allah rokkanimi taw te mi jabiri ɗum Allah ɗoy le probléme pourquoi yiɗɗo wadde probléme min ɗo wawa muñji min woni hande somi dañi hen ɓiɗɗo wona ɓiyam min ɗo wawa muñji Allah foy ko Jalika wona ko mais tout le temps respect mo gonnoɗo hakkude makko e Jalika surtout côté penda joni mi guitti ɗum tan ha laaɓi mi yittam on yo dañ ɓiɗɗo par force elle kayum rokkat elle kayum tottat hoore mum ɗum noon en hamni de Amir to tawi tan ko kanko tan ɓolo ɓittimto maɗo ko miile makko ha aduna fof anda so Allah jaaɓi kala defɗa hirani ko kanko defata bottari kala defɗa bottari kanko defata hirani galle ko onon ndendi ɗum dow ɗo yaltani so yalti so yeehi ɗum kanko joom galle makko kono ɗo wona konngol joom galle makko wona konngol yum makko wona konngol makko ko konngolam min ɗum noon mbawmi ñagademo ɓinguelam ko tinno muñanam min oto muñanmo kanko min ko caggal ma gonmi ko welma guila subaka ha yiiri par ce que kala ɓiyam o ko faggi addi ɗo mbiɗa yiiɗi no ɓiyam o yiɗirmani ko noon nanguirmami juuɗe sappo sa innima ɗo hande wona ko debbo goɗɗo tan arata ɗo ɗum noon muñ ko ɗum ndi mbawmi wiidam tinno muñ yejjit ɗum nani so Allah jaaɓi kala ko min ko ponmi wawde hen wadde mami wat wona to kanko wona to yum makko wona to joom galle makko mo mbimi hen jooɗo fof foti ko jooɗata to gotel ɗum noon tinnoɗa ɗum ɗo oto yaltu galle o oto haalan koreji ma oto haalan Samba oto haalan Demba hay joom galle ma so arti oto tinno sabu mi yiiɗa ko metti joom galle ma haydara e ɗum jooɗo baaba muñ tinno dewgal ko fof ko metti tan soko muñat ceernoɗa yumma ceernoɗa e bamma gara dokkeɗa gorko a anda jikku muɗum aɗa janggiri jikku seeɗa hano ngo woyɗa non dow ɗo onon gurde am minne mi yiiɗa ko mettine ɓerde ma tan mbeɗa dejji mbeɗa daara mbeɗa fof hen guitam ɗum hay goto hawrata hen wiyata kay holto bammakko to wonno wiye bammakko nen ɗon duudi taw ala ko waɗi hen ɗum min mi watta ɗum tinno baaba muñ tinno muñ neɗɗo ko ma muña ko muñ mo muñani turki heɓata ƴuuɓi eyi ko heddi hen kono kon safara o poɗɗo safrede nder o ko min o safrata mbaɗa e koyɗo mum kay mi hanni ɗoma teddine suure toppite ɗum noon woto nan ko Jalika haaldu mako ronki heɓde ɓiɗɗo
ko Allah hokkata ɓiɗɗo neɗɗo hokkata hoore mum ɓiɗɗo hoto resaɗo 15 ans après keɓoye ɓiɓɓe ɗum yimɓe fof jii ɗum sa waɗi ɗum noon wallahi billahi tallahi kala no mbaɗanɗamo ɗum so debbo goɗɗo ari ɗon so jibini o yimmo ɗon ɗum miɗa andi par ce que mi yii ɗum a yii ɗum woɓɓe jii ɗum woto naaɗe ɗiɗon erreur ko erreur te Jalika ala andi no way gilo ari ɗon teddungal ala fof mo hokkani ɗon teddungal galle o fof min kam o jaggi kam ni ko ɓiɓɓe galle ni somi ari ɗon toujours o bismoro kam kono bismirto yimɓe woɓɓe ni te Jibril min miɗa anduma kala gadda debbo goɗɗo ka gurtoɗo te miɗa laaɓa ɗum miɗa andi manam so waɗi debbo goɗɗo e nder galle he mi wurote mum acci Jalika non ɗum kam hay so woodi e dow leydi mi wona on neɗɗo mi miijita jamais Jalika waɗimi ko to ndorim ɗo e Jalika muññim ko e natimde e Jalika no mbami hay hannde no mbami ani ande debbo goɗɗo tawa kankam tampane yam mi ƴetta mbeɗa wuro e mum mbeɗa acci Jalika jaggu Jalika sa rewi erreur o mo wima o c'est sûr et certain a wuroto te sa wurim billahi wallahi taala hay goto wawa wurtotema inchallah ma watten hakkille jehen tan min mbiɗa ko ɗum mo waɗ ɗum inchallah ok te o jog ɓerɗe Jalika wona mbeɗa yiiɗi mbeɗa ƴewan ɗum debbo goɗɗo jamais ɗum kam wiyanimi galla men o tan ɗum de leegal ngal e hoore men andi mi watta ɗum par ce que Jalika ala to min dewdani ala ko muññani Amada han kaldanmi de ana morla nde nde walla morlata an ndeke ka badduɗo e bammana bamma wona giƴi ko jinnaɗo ma ay an ka ɓocconde minen komin kaaɗi sa feggitima e amen a helat somin peggitima e ma a helat ay ko kantumami ko nafoore ma mere neɗɗo teddinat bammum sabu ko jinnaɗo ma guila jibinɗa ha no poɗɗa ni kanko jogi ma jangde haydara ma manka mère mi waɗanimo haydara de pawo min waɗanimo haydara kanko ari omo fiya kam min komi dari tan mbiɗa yeeɓamo so neɗɗo ɗanima findidirama piggal nden ɗananɗonde wonko waɗi wonko mbaɗɗa an ade ɗo rewɓe ɗe nanaɗa yaltide nana yaltide woppu ɓe rewɓe ndewɗa mère an jibini star c'est normal sukaɓe rewe yam par ce que komi jour komi star komi gandaɗo e leegal ngal ɗum tagui tan ɓe ndewe yam wona haydara mbimi ko ya artir haqqille ma o ñanen ɗo dokkeɗa kayit facture yaya yoɓoya nanguɗa kalis o naɗa ɗum e carte kalis riyaɗi bonɓe tan tawi miɗo so carte kono ɗum wona min de eyo a jaabimo hoorema an andi ɓe ko yaadiɓe bon mbaɗa yaada e mabɓe holko mbatta yaadiɓe bon an ka moƴƴo ɓi moƴƴo hay mo yima andi to ummiɗa ɗo no moƴƴi holko mbatta yaadiɓe bonɓe mère min pawo yo walla mi yalta wuro ngo min football o miɗo wawi ɗum Allah no rokki kam hen yo accam mi yalta wuro ngo mi yaha extérieur mi joue toon sa yiɗi bamma nawma caggal leydi pettoya ban no mbiruɗani a ɓattotomo sa ɓattimomo a faami mbaɗa ko yiɗi ko nen mbaɗɗa nen ɓuuñ haydara ala nen aɗan suuɗem de Jibrilu haala debbo ma ala fof ko debbo ma hannde heddani kam ko waɗi kadi o waɗi ko ƴettade min e penda hannde ala ko ƴettade ala ko heddani min nen Jalika gil gandim ɗum meeɗa ɗum yiiden ƴetto so wi kam hannde Jalika haali ha ƴettimo ndaw ko hawni eyyi noon joni ko Jalika haali gonga ko min yumma o feni debbo ma ƴetto kam ala hannde ko heddanimi mi haalanma mbiya ko woni hiiɗo e sambati paate dembati parla ko min fanata neni komi jiɗi muñña Jalika neni probléme an ayo
jaaɗi selu a jaaɗi mawɗu Jalika de ari ɗo mi haalanma noon kam gandande Jalika wonko wurta suɗum kene muskam dewgal makko ngal omo wuura hen caɗele musɗe kala ɗum miijiɗa ɓurtima ɗo i holko addi ɗum sababu nde wonde ɓayde jibinaani imati kamɓe kam ɓe gonɗinani Allah rokkirta ɓiɗɗo Jali waɗi ko foti ko waɗi woni debbo jaɓi resede woni e galle wona kan kay mataw kamɓe bari ɓe ganda kamɓe wona kamɓe dokkata neɗɗo ɓiɗɗo ko Allah hokkata te kamɓe ɓiɗɗo so ari eɓe gandi ko nafata ɓe ganda mbaɗa tan ka jibini kono anda ko nafata so Allah haɗima woppo ande moƴƴani saabu sino moƴƴi tan Allah hokkata Allah ɓuuri andude ko moƴƴi e neɗɗo ko an wawi ɗum wallu omo jogui caɗele o jibinani o dañi kadi caɗele goɗɗe wonde eɓe jiiɗi addude goɗɗo haɗa andi debbo hay so wi yo Jibril addoy hay so hirani ɓernde wonko ina hanni seeɗa ɗum noon ɓinguel ma si ari ɗo malaɗo ba ñaagui mami ko mbajeɗa ɗum muñna ɗum ganda kadi Jibril wona huywere o wona nofuru wotour min de mbeɗa jogui hoolare Jibril o janfata ko Jali ne neɗɗo timmani muñan Jalika no muñirɗa ni ɗi mo jibinɗa par ce que yi Jalika kala ko foti wadde gallo nen Jalika nen waɗa muñal wonɗo haaƴi muñal wonɗo haaƴi yomi muñ de wadde ko mbaɗetemi ko an musanima an kay ndeke ko an taki omo ngabba e dow hoore mom ama hen ko an rokkimo ɗum jamais nen ɗum ko an rokkimo ɗum an ƴettimo pawɗamo e dow hooram omo ama hen nen ala probléme min somi yimam haaldema haala safrata fiimu mbeɗa wona an resimo walla nen hay pigal safrata haydara pigal safrata non seer mo yaha ɗum kam en safra ceergal ne safra so nden yonti min mami fofto min mo ƴettata ñande fof peɗeli mo nanna e mumo aɗa fawi hen guitema aɗa ƴeewa nde tawno ala ko musatma haydara cikkannomi ka liggaɗo kono ndeke ka ñakkuɗo fulla ñakkuɗa fayida kono a yoɓi kam noon Jibril min no mbami tampude e mani nen non cikkannomi komi dañi ɓiɗɗo ɓawɗo fajandemi kono ndeke nen yaaf en wato no kaldirimde waɗa won moƴƴani a jarama Jibril haade ko debbo ma ƴettata aɗa fawa e ɗo a jarama kono yaha ha yesso ko lawol ni aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ño heeɓo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo kelmi aduna maduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jekiraɓe sabu mo ɓesna